Bon, puɗɗimi la musique nana waɗa, cikkum c'est vers 2012, 2013 comme ça. Donc caggal rap o, en fait, est-ce que aɗa jogii liggey goɗɗo walla ko rap o tan focus ɗa? Non, aɗa anndi kam avant ken goɗɗoya, ko mino jooni mi meeɗi waɗde rap. Je faisais du rap, franchement. Nde ngondumi groupe, nde ƴettumi mbami carrière solo nak, nattumi waɗde rap quoi. N'empêche que mi wawi poser sur d'autres instrumentaux rap et tout ça. Mais jooni, je me considère pas, je préfère mi wiye artiste chanteur que rappeur quoi. Parce que min, je sais que mbiɗa anndi ko woni rap. Donc la musique que je fais maintenant, c'est un peu, c'est l'opposé de rap quoi. Donc je préfère qu'on me dit artiste chanteur que rappeur quoi. Voilà. Est-ce que aɗa wawi rokkude yimɓe ɓe holko liggoɗa en fait? Non, yimɓe ne nganndi. A faami? Non, il faut, non, il faut, il faut. Non, bon, c'est pas les gens qui me connaissent, aɓe nganndi min que j'ai un travail, aɗa anndi travail kam moom, c'est wona genre musique ni, musique jooni a wawa suuɗade. A faami, mais toon, c'est pas question que c'est ma vie privée, tout ça, mais les gens qui sont avec moi, e an, après, wasa nganndaani. Mais en fait, parce que wona yimɓe mbiyata ko Fide authentique, ko Fide membre, après, e yimɓe ɓe puɗɗi heftinde seeɗa. Et si c'est authentique, Fide et Mambour, mais c'est des grands artistes, non? So tawi ko kam gumi kam, c'est bon. Wona artiste uji mayɓe ko. So artiste uji ñolooji ɓe ɗon, mbaɗi ɗum featuring, après gumi nga, wi, mais comme que authentique. Ñolooji, ñolooji, ko ñolooji, yaade artiste ñolooji nan ɗo. Non, min, je suis pas là pour parler des autres, mais a faami question o tan. Réponse o ko jinno wiide. Donc Mauritanie ne waɗi artiste uji ñolooji, donc ça veut dire ko mbiɗa ni, eɓe nganndi koye maɓɓe. Eɓe nganndi koye maɓɓe, jiiɗo hoore fof ko haaju mum. Donc ko wona ɗum, après yimɓe naatoya e focus o e préparation album o. Donc album o a inniri titre o Caméléon. Est-ce que pourquoi on titre mbaɗɗa ɗum Caméléon? Yeah. Aɗa anndi Caméléon, c'est ene anndira tan geɗel quoi. A faami? Yimɓe cikka tan caméléon, c'est un animal juste qui change de couleur. Bon. Heddi nak min ƴeftude titre album o, fallait que je fais des recherches sur mum. Ndekete yo, Caméléon ne mofti ko heewi. Artiste invité e télé mbedda, walla duuɓi du waɗa ɗum, waɗan ɗum, waɗa émission, invite ɗum, et puis salo arde, parce que respectani animateur uji ɗi. Donc ça veut dire que rappeur ne foti sohlude animateur. Animateur comment invite artiste wasa notade? Donc ça veut dire que ɗum ɗon won ko manque. Yeah, souvent ɗum ɗon ko, il y a deux choses rek. Si an o animateur o, artiste o, l'animateur, ils n'ont pas de problème. Parce que min e ma, so en jogii problème, sa invité kam mi arta. Et deuxième, peut-être que complexe nan ɗon quoi. Souvent ko ɗum quoi, souvent, souvent. Wiyata, ah, oɗo e goto anndama ni. So mi yehi toon, ko min hokkatam inde, kanko rokkatam inde. Ay, déjà, miijo toon noon, an donc il est complexé. Au début, ko sigilam gonduno miɗe fija. Ha nene noddi kam yo mi ar suba hol to mi poti yaade. Mbeltimi parce que hande njaadam avec ma mama. Ngaynumi ɓuftade taw mi baksan men fewna.